Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakira be onda be Jaygol Pulaku Tv misilmina kido modon mi hofni on kala hangon non der duniya fudum der raw modon adam haruna lortono yen be tindino yede ko larani hala application ji meden dut be der meden non jida be problem yugo yake fere asigo telephone mara tan goddo wara hosana sande WhatsApp mala Facebook e ko nandi be majum dum hunde on mettunde kala nde suda telephone mara fota on goddo don goddo mo shemtata ko mo watani Fotayi hala dum hosugo nasta WhatsApp mara ko mo andi code sécurité mara amma Fotayi kala mo de on sande WhatsApp mara ko nandi be majum dole nasta WhatsApp mara taw laari kujeji ko ngewtita be yimbe non maydo tawa ka sunuma konde on jama min de wala application ji je min gaddan ton de on ko data WhatsApp ji mon wata ko da goddo wari dum jama dum mode passé ko nandi be majum tuna sa WhatsApp man min gaddani non application ji fere fere abawo amma burna fu don gida be sadirma application ji maydo se atawa to wari a wadi application may kode man wakkati may taw dum do fu amma bawo don sedda se atawa kode may citi hugo dalila may minon bo nani ma on non bindana min hakko min non dara ko min tiji modon biato on gadi dum yeso sedda se dum acawdugo minon bo min don der biditol to min kebno en tindinore fere lawngol tokkata wala dum WhatsApp may maw yatanga telephone mada sam o tokkida application ji mada di pat majji hawda bita haw yi'a WhatsApp mada man ko Facebook mada ko Instagram kala application ji ayida o laara fu sinde de ko bikkon ayida dottijo mada ko ba mada to si telephone ko dara mada o nassa wi application ji di nasata ko WhatsApp e ko nandi be majum ma bo an gorko ayida debbo mada hosa telephone mada binci ko yi'a WhatsApp mada ko an debbo ayda gorko mada hosa telephone mada lara yako ngewtita be yimbe to wawan naftira be tindinore nede min tandi mi tindingo ma hande na dum application ha telephone mada man nande telephone ji mede di mari sirriji fere fere amma enen anda sirriji man ma jake fere tawa en dabita application ji to hande telephone mada man don awana nyukina application wato o yatanga samsama ko andi lawol to kada dabitanga bo to wari o tawa code o anda ma to tawa dum application to be to shoduda ton maydo to atawan code o mari haaje hawana sawlara o yade de ko ndurta be inde ko WhatsApp ko Facebook ko nandi be majum o Fotayi o yadum dalila min gaddanen tindinore maydo min don gelon gatana min nakilo hande video maydo diga arande ha yogo ragare dubbe der modon to min biwon gatani min nakilo diga arande ha yogo ragare yake fere seta goddo to laari ko min tindini ha arande may tan do hafi ha yawa ya fonda yi'a wada hedi tattago de ko min timmini ha yahugo ragare se tawa wari to kilay wodi ko min bianno ko kaza do mari problem ko kaza do mari problem se tawa heditaki dum se aloro wata do wolona min WhatsApp min kaza wada ko nandi be majum kanjum min toro ton konde hedita video man do dikarande ha yogo ragare se to min dabbitake a tabbitini video man gol timmi ndena ya fonda a wara dede tinninore min tindinta mi don min pamane sakirabe tan billon be surutu en jehi der video may do ngen dede no kata misalo rago amma hedde ko man ido toro ben be abonai kabde dara sara galjungo mo nyamo on gen bindi bodeji be do bindi abonné ma ko subscribe on kabda on abonné on taglo de notification non tangi jito wadugo like de to video no do tan yon on kabda bo on partage lien man heba himbe dudbe nyam sandara dudbe der modo min don ngi on don ballito on partage lien man do gamay do min don getto de ben be ngala partage bo min don gelo hambe bo be kabda min ngara ko partage go lien man heba himbe dudbe nasta ndara en dilu der video man gedde de no katam mi salo rago yawa sakirabe aranne man noni to en gadi mbiyen ngiden jaay nyukina de application ji meden ko WhatsApp ko Facebook e ko nandi be majum wata koda goddo jabi telephone mada andama yata application man mansa ko ma habi anastan dum de ha ya lara de yakko ngewtuda be himbe ma bo madum jama dum ko de itata dum aranne man noni to en gadi misalu nda WhatsApp men be Facebook meden do misalu en gadu nda dido Facebook be WhatsApp business be all football lo kanjon en gidi en nyukina exemple misalu may nda dum no WhatsApp business be Facebook be all football jota to en gari to awari amati haje wadugo dum do si a mema do écran téléphone mada may a jogo do écran téléphone mada me wada kodel mada mentini do majum a jogo ni misalu bana segon didi alaari nem jogino do waddani am les do to ndara no na kujeji fere fond d'écran écran de verrouillage ko nandi be majum hara gare do seragal jungam nyamo be do windi paramètres de bureau hales to mi wadi kujero ha mi chappani en alama do alara mi windi paramètres de bureau to wari si a mema do majum banni bawde memi do majum alaari no dum mabitani am to dum mabitani ma banni sa wara de ha liñol ngol ala no labe windi masque apps ma bo masque application ha masque de application ji mada sa wara mema do majum banni bawto memi do majum ay de no dum waddama to se alara les habe windi alama please do be ma a ajuta de kuje do man do ko ajuta ko asiprima to do ajuta jota misalu do se wara mema do ajutugo do ni do please lo ay dum waddani wanda application ji mara fere fere se subta application to be to marra haaje de e nyukkingo ta goddo yiya dum misalu mi wino dawol football lo mi wino mi do mi nyukkina dum se mara yesa majum do se mi wada good mi ko shangel may do banni alaadi mi ko shangel wadi am bleu se mi dilla mi dabito jota to misalu Facebook dino kanyum be Facebook mi no ami wara de mi nyukkina be WhatsApp se ndifro le sa en dabita Facebook meden
yawa nda Facebook meden do mi tammi on dari nda Facebook do se mi wara kanjuma mi wada dum de alama good may do bawto mi wada dum gurse mi dirto mi dabbita ni misal WhatsApp na kanji may tan kala application je marra haaje fu awana nyukina ngel de ta himbe giya amma en gadu misal WhatsApp be Facebook be kuje do de kanjum burde naftirgo nda WhatsApp business do hangel ma se awara awanna alama ngel may do ko jil may do ko changel yeso magel mi tammi alari bawto wadi non se awada retour awada retour de gotel awada back mi tammi mo fe andi retour bawto wadi retour alari nda application je mera dido di ngari di ha di wadake to en gadu jotta ayidi awada na di clé awada di clé awada misalu jotta ko patane ko nandi be majum se awara nda alama do do habe windi ayeta alama parameter do mi tammi on dari amade alama do se awara mema do magel banni bawto memi do magel dum waddani ma se awara active ko ngel wala ngel do désactive se active ngel banni bawto active ni ayidum jamima wada patan dedeji ayidi koda goddo hefti ado nyukkinira application ji mara do o yidi o wala wala di dum jama mo dede kode ko dum an may lorto se tum jamima jotta se awara misalu mi wara ni mi tammi on dari no wadi misalu banni to wadi de gotel be wima aloro a confirme aloro a wada heba be confirma se aloro a wada banni to banni alari dum confirme ke to jotta application ji maydi nyukka kedi jotta mi wawa mi wada banni mi wurto jotta bawa mi wurtake nda application je meden maydi gonno Facebook be WhatsApp be kuje do di padi dilli do jotta mi dabbita ha mi hefta Facebook di mi hefta tari mi yatari mi tawata WhatsApp business bo mi tammi alari nda do dum WhatsApp de WhatsApp messenger WhatsApp business kam wala do ko goddo dabbiti habda ha dabbita dum de yata dum football dum panwajum dum wala ko wari nder application ji do na dum pan majum wada bida de wala WhatsApp de business wala all football wala Facebook ko nandi be majum to se an may do to lortake mari haaje ndara dum no darita dum ma bo hanko may mo andi to lortake do se a wara jotta kam a wada banono nasiro da nane may wadda honu mada mintini a jogo do de écran téléphone mada banni to dum waddani ma do se a wara nasale sami chappino ha parametre de bureau man do banni se nasa do majum bawto nasi do majum se a wara de ha application ji a maskuno ha arande do man wani se mema do majum bawto memi do majum alari dum jamma dum jamima de mot de passe hedde ko jangiya application nyukkinande ton mayma se to dum jamima mot de passe to wadi mot de passe me de schéma je mi wannogo to se a wada schéma man ayi to a wadi dum goddo anda wala no ittira dum do jotta se ngara en itta de schéma je en ganno man misalu banni alare bawande mi itti dum waddani am da application ji man jotta mi wara mi nassa WhatsApp alare da WhatsApp dum nassake misalu e ko nandi be majum alors to ngara da Facebook a nassa Facebook kanjum anda dum du wari dum nassake to amman to a wurtoto no da Facebook do mi tammi on dari dum nassake amman jotta to a wurtoto no ni to a lortake fa ma se to dum lortake dum jamima de kujeji di man do mi tammi on pammi to jotta amma en ngarum dudbe nder meden yake fere don ngara maska application je ngidi désactive dum amma anda laangol de yidi désactiver dum amma hedde ko tindini laangol a tokkata désactive dum maydo en ngaru aydi ay tekle may tan accadi do nyuki hado amma na se to dum yamima mode pass ba to a waran de do alama parametre ngel may do tan se a wara mema do majum to a wari memi do majum se a wara désactive ko ngel do to wari désactive ngel banni ni awawan a wurto jotta bawto en wurtake banni to a lortoke ni ayi do ka désactive amma ko non ha jotta application ji ma aydi ngarta e do di ngala ha babal ganno di gonno di ngarta to jotta se a wara awawan accari ton idi nyukki amman dum jamata ma clé jotta to en ngara no lorode memen banni may do ngara memen do parametre may en ngara en mema do de application ji ya maski to memi do majum di mabbitani en tan ay dum jama yen mode pass ko wadi ngam en ngari en désactive no kungel do mi tammi on pami to en garu jotta idea itta di madi pat di loro din kota di babal application ji mada ngoni lawol ngol tokkata ngala to mari haaje majum to wari anaso di gaddani ma banni se wara do alama please may do ha targel ngel se wara mema do majum banni bawra memi do majum dum waddani ma da application ji mera di do di may di nyukkino da se wara de ko shadi to wari de ko shidi banni ni sawa to en gurtoto no jotta en lorto en gurto samsam to en gurtoto en garto de babal kujero mi tammi on dari da application ji mede men dadi di garti WhatsApp business be Facebook be all football mi tammi on pami to don lawol ko ngol wala tokkata nyukina de kala application marra haaje de nyukkingo fu sakirabe mi tammi on dari lawol ko ngol on tokkata on nyukina de application ji modon to dum WhatsApp to dum Facebook e kala application ga ida himbe nasta telephone mara janda ranga fu mi tammi on dari mi tammi tin non medon de fottani on ngam maydo video ro ben be abonay fu be kabla be abona to video medon gol fottani ma habdu like non e partage gol yemman do banta min bi on non mi dottoro on bo yake fere to non dara video je min maydo dikka ko ha arande video me ko ha shaka majum ko ha ragare majum yake fere on tawon be gaddi publicité ko ayi be gadda dum ha arande be ha shaka to tabbas be tammi wadugo publicité man hara gare habdu to lari video ma do de ko min bolata ma to dum timmi reenu sedda yen gaddani ma publicité fere habdu laru publicité man do atawna ke be gaddi publicité ma ko gotum kodi dum arara se to publicité ma dum timmi non ma do don de min kebani non bodum sakina mi jokke mi maran bénéfice amman to lara de publicité man do ni wala bénéfice mi mari ha majum ko sedda ngam maydo min toron to lara publicité man ha arande ko ha chaka video man do andu be gadai dum hara gare to timmini larugo video ma do reenu se to be gaddi publicité man lari dum den asalo
non may do bedday encourage gomin non maran be haaje Nastougo nder groupe jamin je WhatsApp na numéro jamin non numéro angota man numéro ha min Adamu Aruna numéro angota bo numéro ha Salih Hassan matu nder amin fu e cewon cerdi natugo groupe amin heba gatun natu nder groupe may heba matotira non bo on jarama sakirabe dum derrawo modon Adamu Aruna sai to en potti ha nder video tambingol warugo yeso